inde anden ko Muawiya Touba ko yoga e pay ko yame seeda lan new nanobe timmi gol alquran on be wonno ko men noddi tido mobbe musidangal tun jonno gol be do kaydi ji mabbe din kadudal do men wadaali ceremony njana mo men way wadde mo e mede mari programme mum fi ko are ta ko yeso kono ko yero mo musidangal e mobbe be ngure ande mi noddi do fi jonno gol be di kaydi ji do yeso moko baabe amen ben do ko njalo woni ko satan don hande ande ko won do kon ko be faybe sappo tato Allah newno no gayni ko bemme joni do diplome ji mun din hande do e der ben non kombe kombo ni arano ma kombe ni arambe ben e arambe ben fayda e mabbe no duudi parce que meden marton be buy tawbe ben non ko excellent e wono goto e mabbe burdo towde on non ko Fatuma ta julde so men wadi arano bay on don hebi riwayaaji go jangadi harna ko be do kon o fejjiti ke be do ka jangul alqur'ani kare men wadi mo kanko yeso ka noddugol inde makko den Fatuma ta julde so fayda men landaki do ko duudi sina tum men torino mo e musidangal be hewtudo be walla men weltade e sabunde timmode de Allah newnde men timmini do baydun do ko golle Allah ni bani adama wa wadde dun do ko golle de Allah woni wadde ko meden weltani Allah subhanahu wa ta'ala meden weltani kadi julbe addube be halfini men eden weltani kadi wombe wallitade men financement ji din fi ka faybe gila ka sonnaabe hebi ka mawbe talibabe hebi ka sibe ka yibbe ka kawtal be do fon tambiti men fi ngal do dudal yaru yeso e wona fendo ni haray faybe heewbe wonbe gila lay ha dow ka jande France haray no mobi seramon do faale e hebugol gandangal ka Qur'an ko honnu mardon ko hollom mobe mabbe ben e faybe be tawta la jangude fendo do be e be do fo meden tori be gogo meden torani Allah subhanahu wa ta'ala bibbe leendi foybe woni jangobe alquran wono be talibabe hendibe do be fobe fop mabbe hibe jangude lekol ala e mabbe mala jangude lekol fi honno meden hatto jin hebugol faybe feewbe faybe jangube dina kan ha fami ta hebe jangi gandal adon yanko wangal be wayi français be wayi angal be wayi arabu ta be woni kadir be keldube yeddube wawbe nafde leydi ndi fo ko dum be do fo e mabbe hay goto ala mabbe mala jangude l'école wobbe do wobbe wadde université wobbe do wobbe wadde ka lycée wobbe do wobbe wadde ka collège wobbe do ka primaire be do catégorie fo pou ne der be faybe do be don torani faybe kadi be ala wadde dum do be wakilo qur'an arne ko yeso tun nabirta goddo ne nabirta goddo baawo kala won do jangude ne do avancer o yiltorta bawre bawre kala jangudal qur'an o yiltori baawo hare kanko mi hore makko baawo hare na gona nattiri mo baawo mo jangi de do ko yeso tun o yarta yiltorta bawre bawre o nafa e mawbe makko ben o nafa sibbe makko ben o nafa le ndin o nafa be aduna wala harawo ndar hitande on wawa satinde do wano jelo e sai go wonde meden heba goto wonde meden heba dido wonde meden heba sappo wonde meden heba buri dum don kon Allah subhanahu wa ta'ala walli tori wo golle de laati fay ben wakkili wo ko dum woni resultat woni yaltude sai go meden heba buri dum wono na be do faybe tum e ngal ko faybe buy men hawti men dartini e ngal do fayda men wadali ceremony bay men e karam ko amen fayda gol kongol ko yewti ko kongol karam ko anni e ko kambe hanno yewtude dum do bay dum do ko mo e musal ngal tumi nodditi mi nodditi al yimbe buy donc haray meden mari faybe buy e ngal dartube ben fo e ngal kadude amen markaz dar salam yawno faybe temedere e goddum yonko ben non fo darti al gon ko temedere no ga e jeego darti ben non fo ko ustaa jaabi dar salam woni yeso mum e baawu mum min do ko mi goto der taliba e mabbe wonbe jande ben ka tosoybe donc ko mi on taliba jobe arano gaindo ka dudal don e udditi gal uddu be jonne mi min kay mi wakkelo do mi deburyo do seeda seeda ko e der dum don wonde men heba do tato wonde men heba nay kono fo ko yinde mabbe kambe moni jannude alquran karim donc mun ko golle ustaa jaabi e markay dar salam wonbe jande ben ko kambe dum do fo ko golle mabbe ni wonbe tawno ha fendo kon ne yobde do anda fi mon e harabe fala on hettude kon no be hendor taw on on dudal mon konto woni konto ko honto hender hendorte don konto pitorte don okay men haray go go dudangal ko woni do ko Hamdallaye pharmacie do ko do dudangal woni fewndo do nini taw ko do men woni jannude menen e be ngure dudangal fo fendo ko do men woni haray fewno do dudangal e be ngure ne no hodi nokku ngotu no fala hettude ka won do ma hettude on on tigi ko lawol hongol on tigi rewata joni go go si ko arowo do way arde ha Hamdallaye pharmacie fewno pon kesona do moyinede on si ko wirdo bambe to tagi tay pon on arde ka sengo nyaamo yahoo bambe to ka sengo le pon non lawol no don so landi ke don dudal ustaa ma wiangal be hollay mo haado sai kali ka telephone o fala men humpitade so noddi e numeroji an didi numero 622 42 11 o hendotola so noddi 623 12 62 21 numero WhatsApp non kadi wa waylan hendade ɗiɗo numéro ji ɗiɗi